the TV. Tit on the TV. Musibe tedube hedibe randabe ngurdam bandirabe yebobe ne ayaw titon de tv en termini gile deb gorko bodejo balejo buttu cewdo joldo bo modo suka salmina modo salminte welto weytoro dum non en garti e joljole joljole de non ko do bangue musique e der demgal men nini walgal programuji banudi ni jawti kono kadi ko programuji poddi ardene handirta ni yanna ngadortode non koto bangue programuji garoji di holto ngadorten holto paden paden ha juudi ko muritani kono non na jogorbe wadde programme spectacle patam la miju mo muritani fof ha juudi fadata taw non ko sorti album mumen biete de 30 ans dum non sikiala ko ben goni diamine tekki diamine tekki eden gandi woni dumbi ikitale be ngartani ton to muritani kono non ngoldo be jidi artude e be bawno tan jittude a joni voluji mabbe be ngarta kono non ko won ko be defi ton e be jidi rottude do muritani ha dirta ni anna dum non non bandirabe muritani nabe onon kala odon nyaaga ne chabboton be e kewal chabbodon be e pewal woto hay goto wajji kino tigrigi daro e bol ne tawno diamine tekki eden gandi ko revolutionnaire ji diamine tekki en eden gandi ko yibbe habotobe diamine tekki en sonno jeunesse mauritanie fof kono be bayni wano tawonno ko potal woni e mauritanie ko boyi ne tawno kambe ala ko jaranani bi e potal yo won mauritanie hay wasde be pitali mabbe jarani be hen ne tawno eden gandi sonno ko sago yitere ha joni wayata kono non non seulement kambe fof e ummare ton to mauritanie wonde ton to France tagani be daccude ne tawno do be gonno do ko don woni do be goni e ben kabe hare no be kabe to do gila hanki taw hande arani de dum non eden gandi be ko fodbe warede sutundir ne tawno so tawi neddo woni ni may nangi ada foti wonen do ubri tigi dum non sik yala eden gandi le 5 mars so Allah ko labdo jebi tonto terrain arena gondo sara estate hajuri mo sepha dum non bandirabe musibe ko ton programme o jogori wadde entre o ko 3000 plus kele dum non sik yala onon kala on biyama bismillah monton ne tawno hande eden gandi rap mauritani so tawi hala ma en bawa itude hen diamine tekki en bawa itude be hen ne tawno hande kala do cadeli ngodi ko kambe ngadoto darade kala to tigirgaaji do buram dola go ngoni ko kambe ngato wiide yo nattu yo gas hala ba char wadde non mo jogi waabe ni hen ene poti wawde sembinede te kadi rap mabbe mo hidi dum fof dañat hen ngartam dañat hen hajuni fartange te aussi toujours kala do be koy actualité mauritanie e ko wura mauritanie album mo non so tawi ng affiche programme o ne handirte ni hen ng kambe diamine tekki e be ngitti buggi e be mbadi dum e daade mabbe firti wonde ko ben be ganda dar mabbe buggi mbadono e daade men mbara taw non hay hujja goto ala de jom men pawi dum dum non so tawi neddo o non ada andi so tawi a waɗani hunde ala poɗɗo waɗande mo ɗum aɗa foti darade mbaɗane poɗɗa wooda waɗirde ni ne tawno fulɓe ne kewide so tawi neɗɗo yontama omo foti namdade hoore makko nam ɗiɗi oyo somi waɗani ko ponmi wadde ko hol baɗanomi somi waɗani mbawmi de holno mbaɗanmi sa faami ngol ɗon kongol pama aade ardane aduna harde ne tawno ko nafayeti gurɗo ko nafoyata mbayro ko nafayi honorɗani ɗo kewɗo wiide ni ɗum noon bandiraɓe le 5 mars so Allahu lamɗo jaaɓi enen kala ɓabbitoɗen jehen mbaɗen soutenir diamine tekki mboɗa andi mauritanie naɓe jewɗi diamine tekki kono diamine tekki yewni mauritanie ne handirta ni henna ne tawno eɗen gandi date o jagganoma kono sangane oɗon date jaggade hawri koye covid ɗum waɗi noon ha joni laabiɗi koko udduno kono kadi aussi kala ɗo dente ɗe goɗonno koko saltono yo ɗum waɗe joni noon udditama dans ce cas ko ɗum tagui ha joni ɓe ƴetti oɗo date pour yidde wadde oɗo programme pattam la miijo weltinde ɓesgu mauritanie kono andinde mauritanie diamine tekki sondu woni ko do kono hakkille mo woni ko less ko ñamete ko yarate ko foof eɗen gandi ko less tawete ɗum noon bandiraɓe mauritanie naɓe jeehe mbaɗe soutenir diamine tekki e oɗo album mo ɓe jaltini mo heeɗi hetti ma femme tesco te kadi ma jejjude daña hen nadirta ni henna ɗum noon diamine tekki sapo à vous ɗo gonnoɗo ɗo ko ɗon tan woni ɗo gonɗon e nder oɗon tuma kadi ko mbaɗaton ko mbaɗon ton ko mauritanie foof ne fotiri ɗum waɗi noon toujours oɗon continue e nder oɗon lancé fulɓe noon mbi kala ko juuti allah ne wela kono gongene tawati batti ɗum arme peuple min pindini min findini no akshota dimbe lamungu min dillindi yo lampe gonga yeyno min kefta komin jeyno ƴetto ustuma so tawi en gummimo toon paɗen koye 7ème anniversaire rap neɗɗo rap neɗɗo noon so tawi en nani ɗum hakkillaji ɗi fof payata koye iba men
ibamen gorko jiddo pulaaku baddo revolutionner rap pular ibamen mo hay goto wata presenter hande rendo fulbe ne tawno wadi watti ko wawre jiya so tay hunde juuti alla ne wela kono gonga ene tawa dum non ko vendredi le 25 mars 2022 tonto maison de la culture du sec dum non siki ala bandirabe musibe te dubbe hedibe olon melamanu jidi kadi onon wala be consommer rap so tawi wonde odon gandi rap pularo do tolni so tawi odon gandi aussi benbe gandanda horema wullatebe do e hande gadido haajini hokkudo dum en microji wala potudo dum en de rendo go yo ande dum en gadido hollude rendo go yo andu dum en holli ci haajuni talamu men ko kanyum adi yidi dum holli dum don rendo go eden gandi aussi baduni iba men accirake ciagal ene foti jagane di jungo ne haadirti nena dum non dans ce cas eden gandi so tawi en bi wonde ko 7e anniversaire woni manditare jeedi biiri won ko tegen wiido non ne tawno eden gandi o wadi tonto yengulen kanko iba men o wadi tonto ravin kanko iba men o wadi tonto tenbi kanko iba men o wadi tonto zaxirak kanko iba men hikko non ko maison de la culture du sec vendredi le 25 mars so Allah lambe jebi 2022 dum non siki ala onon kala on biama bismillah mon non onon rapport aji aussi ngare mbade soutenir iba men mbade erango e fantasy du monde pour yo mbat soutenir iba men ne tawno mo woni soutenir iba men wadi soutenir ko rap pour la fof ne fotiri dum non siki ala onon bibbe fulbe onon nodda hen fewi iba men non eden gandi o rewi e dar radioji kiwdi o rewi kadi aussi e dar ayawoji kiwdi na handirti nena kono actuellement woni ko tonto nanka tv so tay ko to bangare radio ko tonto safina fm woni ne handirta nena dum non siki ala o mo noddi bibbe fulbe be fof do bay wonde e jokli wi darede ne mbawata arde tawtarede odon programme iba men wana tan neddo pepintodo de bangi rap no iba men to jida do avant ko mo nata e der radio ji he taw hebi attestation ngaji mako kewdi ne ganda dawra ma par rapport e so e do bangi jangude metal ngal ne tawno o rewi don do ganda dawra ma woni rfm ne haddati nen o di ton stage kono kadi dum fo e wade non eden gandi iba men woni ton to radio television foulbe international iba men woni e radio ji goddi di jida di don radio ji donc nak ça veut dire que iba men ko baddo rampe kadi iba men aussi o arani tan o mo wada amateurisme e der metal he o arani tan o mo woni amateur o nati e der metal non non seulement aussi ko jangudo dum dum non yo bandirabe kala ngar e kewal ngara e pewal mbasa darade bowol te ko maison de la culture du sec dum non concert beldo wadé ton poulago hollire ton kon kadi won surprise aji mawdi ngoni hen ne tawno mo wi iba men non seulement biya rap kono mo wi iba men non seulement aussi biya culture ne tawno kala do poulago noddimo o mo hebli ne handirta niyan so tawi en ngummimo ton to iba men paden ko to las vegue Olukumoji kanyembe tedu setalama kwa hakile nyawata hala Las Vegue ene yaltina album biyetedo pamtare Las Vegue eden gandi Las Vegue mashallah so tekoro bangi njimri hay goto halanta mu dum don album o non jogori yaltin dum ko tonto la case le 26 mars 2022 tonto la case ko samedi hawrata so Allah lamdo jabi kanko Las Vegue ko tondoni to yaltinta album mako ne hadirta nien prevente ko 3000 jourji ko 4000 plus kele prevente sa sodi ma heb prevente sa sodi ma heb kele kono gadi jourji so tawi a soodi ma heb kele kono non prevente ko 3000 so tawi ko joni cohluɗa ɗum doge guila joni so tawi noon ko jourji ene wayno tigui rigui a joni ko 4000 uguya mbata ɗum noon kanko oɗon album omo waɗi 14 titres album 14 titres o yaltini kanko on mo ganduɗa hoore makko kañum woni Las Vegue ɗum noon bandiraɓe musibɓe Las Vegue so tawi noddi kadi aussi ene foti notitede ne tawno Las Vegue toujours koko waɗi concentré e nder leñol ngol o mona yima jimɗi baɗɗi fayide taw kadi ko jimɗi baɗɗi lowdi ne hannderta nena ɗum no aussi c'est pas donné à tout le monde donc nak Las Vegue so tawi noddi rendo fulɓe ne foti notitade kono kadi o wi wonde so pari toon ko gartowo ga hen e sises so Allahu lamɗo jaaɓi pour kadi ɓeydade ɓanginde
album o kono kadi beydade padade fansiji mako ne tawnode gandi Las Vegas ene jogi fansiji un peu partout dans le monde entier dum non eden gandi actuellement do do gonen do gonen koy festival Sahel ouvert festival Sahel ouvert non so ñu mënani dum fof hakile ma fayr ko tonto mbumba jeri tata almame e de di calmino non non mo gandanda awrama ka ñoni cheri baba ndjay ne tawno festival ben do do ko enen gonno maître cérémonie mum kono actuellement ko sekilam gidam funeram kañum wonata ton maître cérémonie on mo gandanda awrama ka ñoni boob star kono kadi aussi eden gandi festival o ngol do lawol en subi en alon ko be rappeur ngana woni visa bi ala kawor law vis-à-vis vis-à-vis machallah vis-à-vis hunu kam horam vis-à-vis so tay ton ko do bangé rap o mo wayi dum kono vis-à-vis buri mi welde mako fuf ko bitan do rap kala mo yi o mo andi o do won ko wawi hebde mum so tay ko jolfo so halpular vis-à-vis nana takki dum ene jokkondire mum kala do gandanda warama dum do o mo andi aussi rap ene foti rapport ene foti ha joni dabbitirdo dum belane beydo dum vis-à-vis nani hen jamma e nyalawma ne haadirti yanna dum non gandata vis-à-vis ko gandudo rap dum ko ma joddoda e makko sa joddi me makko ada yewtude e makko mo haalane ko heewi ko gandanda hore ma vraiment dum do so tawi a joddake expert e ndro non fannu waawama dum haalande donc nak vis-à-vis hande wonɗo leñol ngol soynotomo kono non paame kala do coyni don mo e jogade potentiel kala do coyni don mo e waawde ko wadato ko gande wondo buri don donc non so tawi wonde julfube ko yum en e parnoromo en en gittini mo gedal en ji aussi flow mo gandar mo 5 millions ko konko gagni dum visa bi hande holno foti rapporaji di gandanda horema wonbe e jome der game he ko to bangi julfube bangi pular njiani sona nam ko foti ne flow up dum non c'est pas donné à tout le monde ko kanko goto c'est le seul rapport gagni dum e der rendu fulbe donc nak bandirabe musibe tedube hedibe paame aussi vis-à-vis e de foti watete hakkille dum tagi non festival o yimo yi potentiel mako yi ha joni talent mako yi kadi aussi no wadira structure ni vraiment mention spéciale et staff mako dans ce cas be cubi wawde nawde mo tonto mbumba jeri tata almame ne hadirti yana vis-à-vis min calmini mo aussi en passage dum non bodan di festival o nana fusa do do woni actuellement ne tawno festival o ko festival gandado festival mo gandanda worma nawi ton baba male nawi ton yusuduren nawi ton titien nawi nalankoɓe mawɓe hande mboɗo sikki ko so tawi ko to banggue prouvé ɓe mbaɗi prouvé ha paari ala hankkadi koɓe mbattata prouvé so wona wallude nalankoɓe ɓe kañumen aussi ne jiira ene gandira ɗum noon ko festival mo ganduɗa hoorema wona tan nalankagal woni toon ko cosan nano toon culture nano toon social nano toon développement nano toon fofoof ene tawe toon ne tawno documentaire uji pattam lamiɓe kewi wadde taw noon haalata koye gurdam enen fuutankoɓe ɗum noon eɗen gandi non seulement aussi ko tubakoɓe Xavier min calmini ɗum ko kanko ardi gueɗe ɗe kono noon kadi aussi koɓe yimɓe wattorɓe nokkuji men ɗi ne tawno so tawi neɗɗo yiɗima tintinima aussi ene yiɗma anen a tintinta ɗum gandina ɗum aɗa andi ene yiɗma ne hadirta ni yanna te kamɓe foof so tawi ɓe gari to jiyata ko ɓe jogo belamma eɓe cumbo eɓe cacio ɓe namna hakkude mabɓe e yimɓeɓe ça veut dire ko wonde koɓe ɗaɓɓitta ko so tawi ɓe ɗeñima yimɓeɓe ɓe mbawa ɗum hebde ɗum noon mbatten hakkille oɗon festival kala mo andano oɗon festival wawa yaade oɗon festival ne hadirta ni yanna ɗum noon uddirten koye programme vice Amadou Birane Mangane toon to grand théâtre ɗum noon eɗen gandi hanki enen foof en ji ko yooɗi ala e daranam ina wona events woni oɗo programme pattam lamijo hanki kala ɓiɗɗo pullo ene foti wadde fière ne tawno ko wiyatano wonde en mbawa wadde ko wiyatano wonde wonata hebbinde salle mo 1850 place c'est pas donné à tout le monde ne tawno hande wonɓe ɗo hen koreji men ɗi ɗi gandanda hoore ma ko kamɓe ɓuuri en yidde fijje kam ɓuuri en ha joni wawde fijje e nder onɗon fannu kamɓe ɓuuri en aussi wawde jingande nalankoɓe kono noon won nalankoɓe wonɓe e nder labelaji mawɗi cuusa wadde engagé ko foti no grand théâtre donc nak kanko so tawi o ari ɓe ina wona events joguimo cuusal ittude copporeje mum wadde ɗum investir e toon to grand théâtre gam advice ara fijo toon o ari kankone aussi o jaɓi ɗum ɗon o hulani o fayani public o ɓe mbaɗi communication ɓe pourno wadde o public o ari notitima kamɓene ɓe ɗacci haaju mabɓe hamuji mabɓe non seulement aussi lewru ndu koko woɗɗi le 25 eɗen gandi tawat ko poste uji fo juuli kono hatta Allah waɗi hen sutura ɗum noon ko yidde wiide bandiraɓe tan kala ko neɗɗo no waɗa yo wat communication de oɗo lawol
so communication rewi lawol yetanama dawol tan ina hasi so tay dum battine nopi yimbebe yimbebe bawa ardene poti ardude ni na hadirta ni yanna dum non fulbe be ngari nyantima kolli aussi grandeur sa ari ngira ko rewbe yontabe ha joni wadebe wadebe choy worbe yontabe wadebe choy responsable uji ni hadirta ni yanna en jiani désordre en jiani en haydar te aussi ina wona events organisation rewi lawol ne tawno kobe ngaddi tan e policeji ena wayno leydi ɓe gaddi ko si sapport pompier woni ɗon pour en cas parce que ko fotina garantie atra wawa juude toon taw sapport pompier arani eywa kono kadi aussi élément ji gonnoɗi tan e nder toon to salto ɓuuri 20 éléments ɓe ganduɗa ɗoma ko garde rapproché ji dans ce cas kala ɗo jaruɗa kala ɗo tourɗa ma tawɓeɓe dari ɗum waɗi noon haysa yiɗi wadde désordre a wara wadde désordre ɗum tagui noon kala programme mo jiiɗa ɗo yuɓɓi e nder leydi ndi andu ko sécurité o alla ne wala kono sécurité o ene tawa ɗum ne il faut mbatten en hakkillaji men janggo e jam so tawi eɗen mbaɗa programme ƴeewen sécurité jonɗo pawen ɗum ɗon kono so tawi en nayi yaltinde coppareje ɗe waddume sécurité tan sen ndenaki aussi en garat peɗeli min piccen mbiyen sinno te ko sinno hanno boye lamade tigui ɗum noon vice emin mbima aussi ya jogoro jam sikki ala heddiɓe ɓene kadi yo Allah rokkuɓe fartange wawde susde arde juude grand théâtre ɓen ɓe gandanɗa ma wiyeteɓe aussi ko promoteur uji ɗi ko kamɓe ɓen ɓe gandanɗa ma wiyeteɓe ko promoteur uji ko kamɓe mankire ɗen e nder rendo men kono so tawi en dañi promoteur uji tan eɗen jogui ɗo hen boyuji alaɗo kuli juude alaɗo donki montude ɗum waɗi noon onon association ngaji ɗi onon joguiɓe pelle ɓe onon dilloɓe événementiel ɓe tinnoɗe hay sinno on mbaɗani hitande foof laabi joyyi laabi jeegom hitande foof laabi ɗiɗi laabi tati oɗon mbawi wadde hen concert aji te aussi public o so waɗi hen adopté tan dans ce cas ma yimɓeɓe gar ma yimɓeɓe notito kadi maɓe kollir maturité ɗum noon hanki ko maturité exceptionnel yimɓeɓe jiitoon advise ari monti juwi ha gasi yimɓe kooti e dow jaam hay goto tigui rigui ha joni heɓani hen probléme hay goto kadi hay goto yiyani hen aussi ko metti ɗum ne hadirta ni yana ɗum noon ko hunde wande fayida kadi ko hunde ganduɗa horema nde poɗɗen wattude hakkille enen kala e kuuɓal ɗum noon sikki ala bandiraɓe musibɓe ko ɗo woni ha joni ɗo kaddaten mbaɗandima en gartoy hen tawa kadi koye programme uji goɗɗi ne hadirta ni yana kono noon wora jejjite single abda mc mo jogori yaltinde ɗeɗo balɗe onon kala mbatten en hakkillaji men ne hadirta ni yana ɗum noon mi salmini on ko dj du arnoɗo haltidde moon gonwole e golwole ne tawno ko noon windere nde sifori tigui on jarama titonde tv e dj du titonde koyne